Inde o colonel idinanede koye aset oye ɓennuɗo andinde ñande sappo e sappo e ɗiɗi ndu lewru sappo ɓur colonel Michael Ranjanirina e kono kapsat jelti e d'accord mum en ngam tawtoyde seppoɓe ɓe nden kapsat holliti e yeeso yimɓe fof salare fellude e dow seppoɓe ɓe so wona ɗum colonel Michael Ranjanirina wona neɗɗo gandaɗo no fewi e nder Madagascar kono mo teddina e banggue kono leydi ndi seeɗa ko anda e makko woni mo yaari e duuɓi 51 o woni no gouverneur diwal Androy banggue worgo Madagascar e hitande 2016 ha hitande 2018 e mayirde hitande 2023 o nannama kaso saabu eɓɓude samminere laamu caggal ɗum o jukka kaso fodde hitande saabu tumede e bonnude deƴƴere leydi mo andira lundade laamu Ange Rajowel e bangal golle makko kono koɓe hewɓe kolliti ko neɗɗo kormuɗo golle mum nunɗuɗo kadi mo wona jiɗɗo politique no fewi ngugomo kono kapsat mbo ardi waɗi golle payidinde e liɓgol laamu Ange Rajowel e andinde alhaali baɗo ni wona kesum e nder Madagascar kono koɓe kapsat ɓe meeɗino heptude laamu e hitande 2009 ko nden laami Ange Rajowel